Ko ko yawngude ko fof ko hakkunde ma e Allah tawata jaa ko bonnugol lan dewgal ngal. Awa fof ala inna mi lanndo moodi am. Ɗin biyenji ɗon fof. Inna mi lanndo ɗin biyenji ɗon fof. Si mi hendike ɗi, mi lanndo mo digo. Yiltoɗaa kadi, keloɗaa kadi moodi am. Ee, a min mi wuli hannde ɓe yimɓe. Awa hannde min ko ngalɗini lan. Ko a yii mo mi hekkaro fenaande. Sinaano sabu Allah no, sinaano miijo micco no. Kala na miijo micco. Mi waɗeteno ko Allah yiɗa Yalla. Na goreejo am no. Iri yandi si Yalla. Yimɓe ɓe alaa ñaam. May, allez. Moɓe yo. Moɓe feɗɗo, s'il te plaît. Hara ɗum. Hara ɗum. Hara ɗum no yiltotono. Min mi faalaaka gore haa mi maaya. Allez. Allez. Immo. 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 Immo, feƴƴa, s'il te plaît. Immo. Immo, Mima. Immo, Mima. Wonde ɗa yo mi ɗeettima, ko no waɗi? Ija, hanki mi ɗokkondiran ma e goɗɗo. He, woɓɓe kadi, worɓe goo kadi yurmetaake sakko ɓe yaafo. Ila ɓanndandu ngo foƴƴi e ni, ko ɗum yiyata la. Ay, hannde ɗe haɓɓi ɗo, ko so woni? Iɗa ngani ko ɗum, telefi ɗum ɗon. Wonani ko ɗum woni en ɗon ɗo. Diaspora jonaɗo ɗo. Ngalda ni woni fotti e gérant. Ko ngalda fotti enen e gérant ni. Arrangé ndo ado o ya. Ɗen famotiri e makko. Ɗen famotiri e makko. Ɗen famotiri e makko. An de ɓay ko an, an kan ɓay andi. Ɗa ɓuri min fof amen anndude on gérant jo ɗon. On famondiramo e Jaska. Meɗen famotiri ma an noon déjà e yarugol ma ngol. Parce que hiɗa andi an noode ala, ça va ala, mi haari ala. To ɓe addi, a andi kam mbuuɗi ɗi hiɗa ñawli mbuuɗi ɗi ɗo to. Wolanmo de, wolanmo. To addi na ko addi o de ya uddu. Ko biiniri wotiri pet udditete. Ko heddi ko. Si mi joƴƴanaano consommation ɗum no mi yaari. Accu mi wola déjà. Ay ko noon mi wolanma ka. Accu mi wola déjà. Ay ko noon mi wolanma. Parce que landi o ala hakkille, mi fa nokku e ngaddoro. Ha en gayni. O hebbinani en taabal ngal. Udditen gootu yarinkinoɗen ɗon. A faami? Wolanmo de fino faami. Parce que so yehi échange mbiyeeji ɗi soodana ɗin, ɗin mbuuɗi. Ette mbuuɗi ɗin, est-ce que na ɗum woni golle men de? Ah. Ɗum ɗon an sa inni ko ari o a looway, ko ari o a looway. Kono o kontata o kakata. Mi yara ko min mi consommay seeɗa. Ko wootiri a nani koya ko inni ko. A nanaani ko inni ko, ko gooto pet udditata. Ko itti koye natta, iɗa andi a ñawli ɓuri leeɓi hoore ma, ɗiɗa ina ko an a yaray. Merci, anndu to a faamay TikTok ji ɗi nga, an e figa. Mo anndi goy, o faala yawaade, mo anndi. No an hay sa fonka terto o faamaali hay ɓaɗa. Hoɗo on e fala. Beere joɗɗinaama, beere joɗɗinaama, waawi waɗde ko caangol pulum, kanko ko noon pulum, kanko ɗum ko hoore nden koye soppo tun kanko. Maintenant so ari ko ɗum wonɗe waɗugol, faamikino ɓe. On faami kam. Yettude reedu makko noon udditani waso haa ndoyal, ma haa ndoyal. Et puis manière ji ɗin ka no wowɗo waɗirgol no, ko nganndi ka an en hina sutti no wow, voilà. So ƴetta, hay so ƴettima no mambal ko en si ɓiirirmo wa tetekol. Ɓiira mo. Hay conci makko ɗin en solay ɗi gasa o, ko ɗo wakkete ɗi hoota. Ɓiira mo hawla fof. Hi, no mi anndiri on no juuɗe. Hoolamo de o faama o leer parce que ɗum annono. Yontaaka. E man téléphone am on décharge, ko nan la mun ne téléphone am on décharge, ko nan. Allah ciyake, ko ko branche ma ɗo. Ko lettre hombo kuppuɗa ya ar jooɗoɗa ka VIP amen. Mi wona ki haala. Teke he o bonni programme o foppo yole kendi am. O wi mo ko ɗatta mo ɓuri wujjiɗo sensila. Ƴiƴam ɗo, ɗo men nasma. O bonni. O bonni. Imo yaha a bonni sa yi me noddali ma ko ɓe kataji ma ɗin. On nanna marre de ça. Billahi teke a bonnani men. An on bo. Enen ɗi wata reedu woto ɓe yaade. Sellumo. Sellumo. Est-ce que na o windani ma? Parce que ɗa anndi ɗa wawi joddanaade e goɗɗo, hara annda. Onon mi windiran. Mi nani ɗa coka téléphone ma o. Ni mi, ko ɗum waɗi mi annda kanko windani. Kono few kuuli pungen naafigi on. Ɗi kun jooɗoriɗa alama ƴeƴƴeeru. Ndaaruma. To mono no yo fimo ɓuruma. Hombo ɓuri? Kadi ko woni e wolde ma, hiɗa kere ono ɓuri o? Mo ngari ka ko darni. Ono gollude ko. Mi tampa. An ko fidi gojo. An jogi ko feere ko mi yoɓira ɗum ɗo. Eyo la. On fala, on ƴetta ɗo butay, combien de butay? Mena ɗa wayma yoɓa. Eya VIP ma on joni. Yo frère. Ya biyo jabo mo. Ɗa wawi men yoɓande? Ɗa wawi men yoɓande? Ko habbi ɗon ɗo, yo sonno. Mi lanni ma si ɗa wawi men yoɓande. Ɗum ko habbu ɗon no, mi lanni. Awa yawre ma nin tiiɗi, yo ɗa wawi men sodande. Har men so hay sa soɗo ñal men sa ɗum. Daro jooɗi tun kuranji ɗin fokkiti yawgol taw. O kata sofida o. Wallahi ko gonga ma. O kata. O naadi no e kataji makko. Wa woni no to to. Ah, min mi iwa ɗo, onon ɗo ɗiɗo. Mi annda si kataji makko ɗi ɗiɗo ɗi Fuuta sina hoore am. O sina hoore kataji makko ɗi ɗuuɗi ɗi Fuuta sina hoore en ɗiɗo ɗo hibbi e mum. No maafini lan sabu na. Ŋaaño hoore na. Hey, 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 hey. Accireni. Accireni. Eyi, o andi ɓe inna e pinuɗo kulawa ko peetuɗo kaare. Ari a holli men peetuɗo kaare. Inni raabi immo. Immo. Immo raabi. Immo. Immo bandi ginneere capu capure immo. Yahowo karmo kuna immo. A yalti. He, ani o fiyala filmo. Accida ka mi. Singa koko mami ari. Singa koko mami ari. Ɓayna mi fenu, mi weltanaki ma e ɓiɗɗo ma o. Mi weltaki few. Mi weltaki fes. A hewri kelanta o jaaja. Hewta to. Ko honɗum waɗi? Lan ɗo ni ni. Hay ber ko woni ga kon mi perdino décharge. Korina tana ko honɗum waɗi? Ɗum ɗo no ɓuri tana. Ɓiɗɗo ma on iyo, o naati e miile aduna, mi sikkanano mo ɗum ɗo few. Mi sikkano. Ko honɗum ɓiɗɗo am o waɗi? Honno ɓiɗɗo ma woni waɗaali kam? Ko honɗum o waɗi? Ko honɗum min ni lutti ko o waɗaali? Billi yehi ko suudu jooni, alaa ko acciraali mi. A nani nene, a nani ɓiɗɗo wowlata, towna hito. Ha nene jon dari fanki, Ko na hande. Bili yennuma ka ko ɓiɗɗo am o yennuma Kajja? Bili hay yenni mi andare mari gonga. Kajjatu mo ma ko huuwi Billi kon, mi sikkano won. O. Mi ne'irani noon Kajjat. Jaaja watta yela de e yewtere ma nde. Ene. Mi ne'irani noon Kajjatu. Si Bili mo ma wawali wondude e Kajjatu haray koye makko woni. Ɗa hande o seedi de rewɓe njel. Pellet. Eh? Pellet. O seedi di e rewɓe ɗiɗo. Ko tata ɓon okkuɗen mo ɗo Kajjatu ne. Pellet. Mi arno mi ƴettiri Kajjatu ɗo wa cofu min mi okkima fi Allah e Nelaɗo. Ka. Sabu enɗan nene goto yagal yurmede woni, ko woni kon hakkunde men. Si Bili wawali wondude e Kajjatu, ko kanko woni gorko, ko kanko woni duhiɗo. Duhiɗo no yanana nayo fop. Nayo fop. Sa wilan Bili wullitike e Kajjatu, probléme ji Kajjatu. Mi ne'irani noon Kajjatu. Mi waaji mo haa o nani, ko iwi ɗo. Min ni mi fuɗɗike faamude. Jaka ko an ni ɓiɗɗo ma e détourne ɓiɗɗo ngon ne? Na. Way. Way. Min jaaja he, jaaja. Jaaja, ha hande accu hakke yandali en goy. Hande yandi, haala ko wolɗa ko wiɗa o seedi e njelo. So wondali e makko haray, c'est pour mon fils. Ça veut dire ko an conseil ɓiɗɗo ma on de détourner mon enfant ne? Awa gasani. Min ɓiɗɗo no wawi détournude ɓiɗɗo ma. Hakkundal na ko ɗum. Eh? Awa ɓiɗɗo ma on ko ɗum sincini. Oh, oh. Pay ko wiru tawi lan ko suudu, hakkilan fof. Same, same, same. Hakkunde ni Allah ko kan jaka, a wawi ɓiɗɗo ma yo Same. Jaaja same, ɗum wawa wonde. A tooñi. Da andi ko waɗata? So wawata dankanade lan artirane lan nani. O artigo. Artirane lan. Menen o détournata min. Menen o wawata men détournude. Mo andi no ɗin jawdi ɗaɓɓira. Mo andi no kum pay kum. No mi fefitirinno ɗon fefiti mi ɓisi mi ɓisi ha o hewta e leyɗe Porto. Na fiya anda goyi. Na fiya anda. Porto wawata men détournude. Modi am mo an on kadi fawoɗa e ɓiɗɗo ma on détourno lan pay kum kum. Hakkille ɓiɗɗo am fof boni. Eh? Jaaja. No darorno no arti ba makko, ndin dardi o perdino, ndin dardi neeɓino. Goto ala bonnude Bili sina am. Gonɗi. Hiɗa geli. Hay goto ala bonnude Bili sina am. Watti. Ko an woni bonnude Bili. Min. Si tawi noon ko ni jikku ma on an e Bili. So on sanzali an e Bili. Wallahi billahi kala mo jombanɗa Bili. Ko ha, o wonata. Min en gayni yewtere. Kala mo jombanɗa Bili wimi. O wonata ko dewgal. En gayni yewtere. A inna e noon miñen a yewtino landu ñande go. O yennimi kam. Yewtere, sinana yewtere. Jaaja. Jaaja. Ni en gayni. Kajjatu mama ɗo e wiyeede futuro hewtoto ɗo. So mi fenay min kadi yo mi bambu ka. Jaaja jokki on ɗo an. Ko galle an ni goy. Miɗo anndi goy Jaaja hiɗa metti fii. Miɗo anndi ɗa metti fii. Ani ɗon de. Min moodi an accani mi ko mi woni goy. Memuna yaasi. Min moodi an. Mahi, mahi. Ko hannde he. Allah mahi. Mahi, mahi. Min mi yiɗaa ɗum, min mi yiɗaa ɗum. Tane ali ɓiɗɗo ma o haari ɗo e tooñugol ɗo Kajjatu ma an. Mi jaɓataa. Mi waawaa wonde. Ane ali ɓiɗɗo ma on. Dewle jelini mo seedude ɗe ɗaynete ko ɗuma. Ko Kajjatu ma on. Mi jaɓataa. Ah, si mi okkaano ma kadi wiya mi waɗaali neene gootoyaagal. Ah, onon ɓe sonnaaɓe gollidugol mo wela. Allah. Taw ko honno tuma Allah jontata lan o ɓiɗɗo an? Taw ko honno tuma Allah hollata lan o ɓiɗɗo an Raabi? Kasi mi jaɓi. Ko wi wo mi jaɓi. Allah. Allah. Taw ko honno tuma mi hettata o ɓiɗɗo an ɓe? Taw ko honno tuma Allah jontata lan o ɓiɗɗo an ka juuɗe an ɗo? Allah, ɓay ko a waawi, a luɓii lan, jonnitan non boobo an on. Allah artiranan o boobo an. Allah artira abi mo an. Allah yiilu ɓernde makko nden o arta ka neene makko. Awa, jooni ma Allah. Ɓay ko a waawi, aɗa waawi kadi ƴattude. Ndaa fus. Raabi. Bako ni, ɓay bako faalaaka. Ko weli no lutta joom muuɗum jaka. Hara baaba o no wuurno ɗum ɗo fof waɗataa. Kono mi nanta ko mbenna ko weli no lutta joom muuɗum ko goonga ɓe. Laaɓa ni lan. Gasi. Ko e sewi ay nayi. Ina. Onon ko sewɓe ɗiɗo. Sewi jukkoro de. Ko ɓingal lan kadi. Ɗum mi gore ɓe am ɓe innata min. Gila yiɗu ma dankagol trop. Mi dankaki ma ko mum dankoto. Kombo dankotoɗa. Sina ara. A heɓino mo dankoɗa goɗɗo go mi annda. On ɗum? Kaɗa man mo waɗana goɗɗo go han. Oye, accu won. An tiɗan non ala ka. Sikki dey. Mi bébé yo min ni. Est-ce que kono abim lando ma goɗɗum ha? Bon, lan cousin jo an go no invite lan ɗo mariage. Mariage miñam makko nene gooto. Kono bébé position an on de moƴƴani billahi. Donc walla lan ɗon so tawi woni yaso 500 millions ala ko yoɓo ka. Quand même de ɗa duwa wallinde. Andi ɗo, ɗum na problème non jonugol ma 500 000. Nan sa yaadi ton e 500 000, min ala lan joni en franchement. Non, ko mi na fi ko mi toya de ko mi waɗa tun ka jifan. An ka. Ino woodi goɗɗo min mo mi waɗana ɓurma an. Ɓurma an, daari. Boga comme toi. Mi yedda de si wona an har ɗa mari mo waɗana goɗɗo go mi annda. Cuwan kadi. Parce que joni mi alama faamude. Mi wayrayno ɗa ɗo, iɗe yewtude pulum, wala haɓanino. Mi wayrayno ɗen dawdi ɗo, hara mi annda o konto yaɗa. Kono non, kono non, kono non, mi innaali goɗɗum ngo de. Min mi ala rival, iɗa anndi ka. Iɗa anndi rival an heɓaaka taw ka. O heɓaaka, o heɓetaake kadi. Hay heɓoowo mo on heɓaaka taw ka. A felliti ɗum, kono ñande mi yiiduma e jiwo. Ha, abi, abi ñande kadi are ko nden ñande. Ko ɗum waɗi siɗa haalde ɗum, parce que o waawaa haalirande ni. So ɓe Non, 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 t'inquiète pas, faamu tun mi haala, tun mi avertisse ɗum woni. Ɓe nganndindiri goy. Eyi, ɗe nganndindiri. Anndindiri yanngindirta. Mi sikki dey. Ko honɗum, qu'est-ce qu'il y a quelque chose qui cloche, haalna. Non, ɓay lan yiɗu ma ko fii ɗum waɗi si lan jalouse de mi avertisse ɗum woni. Petit ko fembiri lan kon ko 100 000 ni. 100 000 francs, alaa ko min ngal petit, jaɓo 50 000 o grand, gore ma ni ko bosre. Anndi an a bonni lan yinde. Ɓay tun ɓe anndi la wondi e marɗo mbuuɗi. Ko mi e wo ɓe tinala, petit ngo o petit, ngo grand. Ko 100 000. Si a bonnanaali hoore ma, bonata. Bonata, an siɗa. Mais noon ñande geruɗa haa bonnanɗa hoore ma. Ñande geruɗa haa mimmira mi anndi yin, yin, yin. Ha? Mo yiima nde ñande, inne ko nokku o yooge on moni, parce que ɗa anndi ko min, ko min, ko min urnuma. Ça, c'est clair. Eyo. Ko fii on ɗum waɗi siɗa, parce que o waawaa haalirande ni bébé. Non, t'inquiète pas, c'est juste des mots. Non, accu ka, hoolo lan seeɗa ka. Hoolo lan. Soɓe. An e koye juwoy gollay koye ga. An e koye jiwoy an. Kono mi fanku tun. Parce que mi waɗano jooni, jooni no gasa ni ni a muta e jooni yara to mi anda. Abi, mi lando ma. Goɗɗo haalnuma mi koye jiwoy lan, hay lan hiwraade koye jiwoy façon goo. Min koy ko salutation wondi, mais ma si problème ji maɓɓe feƴƴi hakkunde maɓɓe, ɓe hollita la. Ma sa munanike goɗɗo e maɓɓe, ɓe ara ɓe hollita la. Min ko ɗum wondi lan koye jiwoy an. Ko a régilta ɓe. No, andi patron maɓɓe. Kono a faamu tun. Andi ɓe ara ɓe andi. Mi alaa ɗo. Mi habbol. Mi alaa ɗo. Kono no duwa si ɓe haalani lan kon feƴƴi ko hakkunde mon. Ka parce que ɓe andi mi ronkatama. Est-ce que tu vois? Wala o problème ko wanno nde nda. Kuma jiwon kun haalu kun tiima. Andi kun mbuuɗi oya ɗin o wujjuno ñande 500 000. 500 000 ɗi, 530 000 ɗo wujjuno ɗi. An mi régilno ɗum hari a moyki nani yani a fiira e mo nami jeeyi. Jungo ko min arno. Kono non, kono non. Ko sila koye piwoye. Kono non. Inquiète. Mi yiɗa mi yiddugol ma e koye joyi leer kala leer ha ko problème surtout ka wedditi o, o woyi. Hiɗa waawi haalande lan goɗɗum an tigi ignoraka ka mi ignori ɗon ka. Kono min mi wutaaki maggol miɗo hooli ma an tigi ɗan. Ka goɗɗo haalnima ga ko mi waɗi. Hara ko fii koye joyi. Ka goɗɗo haalnima tooñi lan ga. Parce que hara on ti tooña. Goɗɗo haalnima. Tooña ma ne. Haali. Tooñaaka. Sûrement ngoy goɗɗo anndi woɓɓe no faala okkade hakkunde men. We moodi mum na foyi. Jiwo abgolan, jiwo koye gooto haalnama foyi. Hombo haalantalan goɗɗo, o yandu to. Basi abgolan. Aman so ni inde maɓɓe nden ga. Donc si goɗɗo haalnima fii am mi annda. Mi yaha mi yaltina, parce que si min ya wirlo goɗɗo, a wira yonti. Ɗum no laaɓani. Ɗum yo henani. Goɗɗo Hay ñan hay ha ina mi wiro goɗɗo. Min de ke mi yii ko mi ɗumanni ko. Parce que arowo ɗo innalan arase, hay on alaa ɗo tan. Awa haali, goɗɗo haalnalma fii am foyi. Ko ɗum waɗi? Yo, mi nani. Hay goto haalnallan fii ma. Mi haalani tun. Anndi, sen jooɗodi si mi memminal problème are ɓe ngalde waalaki. Ɗiɗo ɗo ma on jooɗota, goto kam memmin ko histoire. Ça, c'est clair. Couple parfait, on discussion waɗe à chaque fois. Non. Hadiga. Nano ɗala non poɗiro. Ah. Waɗa duy kadi Hadiga, abbi. Hadiga, ado, ado. Ɓe mi daraki ɗo. Waɗa duy, an mi landuma. Ko ɗum mi faala lan kare yande ɗo. Mi teyanama on. Waɗi non duy, ko ɗum min faala lan kare yande ɗo. Ha? Problème on. Sa mi poɗi ma nga. Sa mi poɗi ma nga. Ko faala lan wadde kon. Je suis en vrai, vrai. Ko ɗum ɗo mi faala wadde min ko mi annda. Mi sikkanano ma non ɗum ɗo. On ɗo. Non, re, non, non, Rabi, Rabi, tu déconné. Ndaar de ɗam vaya ɗo hoore, mi rokku anndugol hoore woni wonɗa haaɓi. Ko ɗo nda yurnaade inna e gujjo. Ko ni woni. Attends d'abord. Parce que ɗum ɗo, ça, no sokki lan quoi. Hein? No sokki lan, vrai, vrai. Honɗum? Abi mi landuma. Ko fii honɗum? SDK nda mira ka on. Ka on bo. Ko feƴƴi hakkunde men, ko fii ɗum haalanɗa mo. An tigi, mi la waawi uddutugo ko wunduko an ɗo, mi yaha mi haalna ɗum mira. Hara mi feetu. Abbi, abbolan. Kara ko honɗo mi woni yaarirgo. Abbolan tun, ta feetinan si Allah. Da, abbilan, ta feetinan ni. Na an haalani mira ka ko feƴƴi nden ko. Ha? Parce que min nayi ko an fiyon ɗum, a kambanino lan 2 ans, ɗan ñande ko yewɗen ko, kon indalan. Kono an tigi ɗa anndi mi waata haalugol ɗum ɗo. Mi waata haalugol. Nden ñande mi haalino ma, mi nittima no menasude lan anndi ya géré. Ɗum ɗo noon, lan anndi ko mbo haali déjà, pas étonné. Mi haalnino ya géré, inɗa a géré. Ko ɗima tigi haali. Mi lan anndi ko kanko tigi haalde ɗum noon, kanko jogii ko wunduko ɗo yaltingol ka haala ɗo. Ko kanko haali. Mi haalannoma inɗa a géré. Ɗon noon hiro problème. Abbola mi landoma fii gooto? Laaɓana lan pos. Hiɗa hooli à 100 % ko.